Wayli. O tawi ɓee ɗoo ɓe darike fii humpitagol ko honɗum woni tanaa on. Te himo anndi le, si ɓe humpitike, mawɗo on wi'uno ɓe, si gunndoo on feeñi, o maayay. Fii tun no heɓira jawdi. Ko non ɓe woniri. Kala ko yi'uɗaa Aysatu, himo sunii. Ɓe nangi mo, ɓe haɓɓi. Sabu na kamɓe ɓe sikkude, Massaliw feetu. Wata yejjutu laykugol video on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka video on ɗo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ka taali Tindi Pular TV ɗo, haray on fow on salminaama, on jarnaama, on weltanaama, on lanndaama si tawi ɗon e jam, menen ga alhamdulillah. Ok, awa haray video première partie on, o timmino 10 000 vues on. Haray hewti kadi ko deuxième partie, haray ɓaawo nde en arde ko deuxième partie, en hiwroto ɓee ɗo tawo aboneeɓe men ɓen, haray en fuɗɗoray ɗon hombo Mariama Diawo, série Aliou Tall, depuis ton e Madina Gounass. Haray o hiwraama, o weltanaama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Kajjatu Ba, depuis ton e Madina Gounass, kan kadi o salminaama, o weltanaama. On tuma salminen ɗon kadi Monsieur Julde Bullere Ley, kanko e madame makko Mariama Sadio e ɓiɗɗo maɓɓe on Ibrahima. Haray on fow on weltanaama, onon kadi nokka tolorɗon. Salminen ɗon kadi Mariama Sadio Diallo e Juma Diallo, Sénégal. Salminen ɗon kadi Ramatullahi Ba. Haray salminen ɗon kadi woɓɓe goo ɓe mi wayruno yi'ude ɗo, ko honno ɓe wiyetee, ko Diallo Fatoumata Ramadan, Leylu ma Sagale Ɓuli. Haray non mi wayri ɓe yiide, mi wayri ɓe nanude. Woyo men accu ɓooyirgol ni, sinaa ɗum ɓe portay men plainte. Alaa ella, jooni haray woni e juuɗe mon. Like video on, partage on mo. Jooni si timmi 10 000 vues tun, e wattay video goo kadi si Allah jaɓi. Ko e abonné ɓen jooni dépendri si Allah jaɓi. Kala mo heɓaali feere partagugol, si o like video on, YouTube partageanay hoore mum, maa si o waɗi keerje ɗen, YouTube partageanay video on hoore mum. Fii yo 10 000 vues on yaaw heɓaade, watten video goo kadi keso si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Ton portan plainte mi jeeji on ka. Mariama Balde, Sénégal. Salminen ɗon kadi Mamadou Saliou Jimmeya Diallo, wo himo salmina ɗon sonnaaɓe makko ɓen kadi, Fatoumata e Adama Hawa. Salminen ɗon kadi Abdoul Qadir Diallo, depuis ton e Lebekeren, Mali Centre. Wo himo salmina ɗon madame makko Kajjatu Diallo, depuis ton e Bakoni. Salminen ɗon kadi Haruna Ly, wo haray himo salmina ɓeynguure maɓɓe nden fow. O précise ɗon miñiraawo makko, bandiraawo makko Aissatou Ly, wontirɗo ton e leydi Conakry. Haray on fow on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Haray ɗo jooni ko dépendiri ko onon abonné ɓen, no senditirton non video on, e no aimirton mo non, e no likirton mo non. Si video on heɓi 10 000 vues, hay si timmaali 24 heures, e wattay deuxième video, inchallah. Haray yehen ko deuxième partie. Awa, haray ɗen anndi en arduno e Massaliw, haa ko mawɗo on nodditunoo mo ɗon yo yahutu ɗimmum, haa mawɗo on humpiti mo wondema aranun hari mawɗo on faamaali ko nii piiji ɗin yaarata. Kono non ko sadaka ɗimmo kadi. Haray ko sadaka ɗimmo mo mawɗo on woni jonnude Massaliw on, ko on ɗon wonɗen yahude e mu'un ɗo, humpitoɗen ko honno feƴƴiri. Massaliw laatinoyay waɗugol sadaka on, kaa o laatinoyta? Ko honno ɓeyngu makko humpitorta, kaa ɓeyngu makko humpitotaako few? Ko honno jawdi ndin sakkitorta? Ndi luttiday e Massaliw, kaa ndi gasay? Awa, hara yehiten ko taalol. Ko ɗum humpitotoɗen fow. Mawɗo on inni wonaa ko ɗuuɗi. Conndi ndi mi jonno ma ndin ɗiya duuɓi feƴƴunooɗi, ko sifa ndin kadi mi jonnitata ma. Ko non kadi waɗitirta jonna goɗɗo e ɓiɓɓe ma ɓen ton. Hara naa mo jonnoɗaa on arano. Massaliw tawi ko honɗum waawi? O ƴetti contrat, o ƴetti ahadi ndi o anndaali ko honno o sakkitorta. O arti kadi, o fuɗɗii kadi. O waɗiri sifa no o waɗirnoo non aranun kadi. E ngol ɗoo non wonaa womuɗugol. Ko hito ngon yaata. Ɓiɗɗo makko on o yi'ay, o nanay, o yahay, o ñaamay, o waɗay piiji ɗin fow. Ko woni tun o waawataa haalude. Ɓaa weetii bimbi ɓiɗɗo maɓɓe on ari, tawi jooni udditay hunduko kon haala, nanotaako. Ko eɓɓugol tun o waawata waɗde jooni. Ɗun satti e Massaliw, satti e Aysatu, satti e ɓiɗɗo maɓɓe on, mo kala darii e wullugol. Ko ɗon ɓe woni ɓe wulli haa Aysatu hino aani, hino jiɓi annde ko honɗun woni honɗun. Kono ɗun fow, Massaliw saa'i kala saa'i aray muññintina Aysatu, inna wata suno ko ɗuuɗi. Ko ɗun ɗoo Alla hoddiri. e fee ɓiɓɓe men ɓen. Kono ɓaawo arsiki en jawdi ko dankoren ɓe, waten suno ko ɗuuɗi. Si wonaa ɗum, wa'ay wa si en yawanii mo ko o okki en kon. Ko ɗon o jeejata Aysatu, o wallintina mo ɓernde, haa Aysatu yejjitira hoore Karahan. Ɓaawo wonitii ɗon balɗe seeɗa tun kadi, goɗɗo kadi iwri ko iwri, ariti haa ko galle Aysatu e Masaliw en. E ngol ɗoo non, oo suka ɗoo, o ardiraali ɗon wa imminaaɗo haa ɗum. Ko o ardiri ɗon ko wondema kanko kadi ko o joomiraaɗo jawdi. Himo waɗaynoo setew. O ari haa ko saare maɓɓe ɗon, o tindinaa fii makko, himo faalaa ko o waala. A kan kadi himo mari jawdi, yo ar o waala ko marɗo jawdi on, o hoota. Haa weeta bimbi, o hoota. Masaliw en jaɓani mo. O hewti o waali ɗon, weeti bimbi. Ko ɓe immotoo, tawi on suka ɗon o hootiino. Ɓe anndaa si o ƴawru, si o joldu, ɓe anndaa honto o yaari. Ɓe ari ɓe ndaari ko o wonnoo ɗon, ɓe tawi himo acci ɗon saaku moolanaaɗo. Oo saaku no heewi tew jawdi. On tuma Aysatu e Masaliw ɓe ari ɓe ndaari, ɓe tawi ko jawdi tun woni nder ton. Saaku on no heewi tew jawdi. Tun hakkille maɓɓe ɗe yejjiti hay hiɓe marnoo nawnuɓe, ɓe weltii. Ɓe annditi kadi jawdi ndin ɓeydike. Masaliw hino anndi ko woni ɓeyde jawdi ndin. Kono Aysatu, kanko o anndaa ko woni ɓeyde jawdi ndin. On tuma tun, Aysatu nanngiti Masaliw kadi. Inni, "Eyoo, jooni Alla arsikii en jawdi goo kadi. Yande mi jeejii ma e ngol ɗoo, ƴetten ndii jawdi ɗoo, naɓen ñawndoyen ɓiɓɓe men ɓen." Ɗum Masaliw inni, "Aysatu, mi innii ma yaa hetto lan. Heɗito lan, ko min ɓuri aanude. Ko min ɓurma yiɗde ɓee ɓiɓɓe an." Ko ɗon o haali haa o inni kanko himo anndi ko honɗun o watta. Yo Aysatu hetto mo tun. Tuma o gayni ko woni waɗde kon woo, o yi'ay ɓiɓɓe makko ɓen fof selli. Aysatu hoolii kadi. E ngol ɗoo non, feƴƴiraali no feƴƴirnoo non aranun dey. On tuma tun sikke sakka fuɗɗanii Aysatu. Aysatu fuɗɗii sikkitaade moodi mun. On tuma ɓe fuɗɗitii wuurtude ngurndan maɓɓe welɗan, ngurndan fotuɗan. Kono non, hiɓe mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Oya yi'ataa, no waawi waɗde ko hedditii kon fow. Oya kadi, o waawataa haalude, ko hedditii kon fow mo waawi waɗde. Ɓe heɓii ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓe timmaa ko nder galle maɓɓe. Aysatu e Masaliw ɓe wondi ɗon e hoore welo welo, e hoore jawdi. Kono non, Masaliw ɓernde makko nde waalaaki few, sabu ko o anndi kon ko feƴƴi kon. Wonti ɗon kadi tun, mawɗo gorko on neliti kadi. Ko ɗum ɓe wi'ata golludugol e jinna. Sikka anngal golludugol ngol ɓuri moƴƴande gollideteeɗo on. Sabu na kañun si woowi, a sikkay ko Pular wi'ata kon, a sikkay ko mayde woowi e galle, a sikkay ko mayde sutti e galle. Ñande woo aranay. Sifa ko feƴƴunoo kon e ɓiɗɗo makko ɗimmo on feƴƴiti non kadi. O yehiti kadi, mawɗo on haalni mo ko haalni mo kon. O faalaa yeddude, mawɗo on jaabitii mo wa goɗɗum goo kadi ɓuri hulɓinaade ko o jaabinoo mo ko feƴƴi kon fof. O arti, woni balɗe tun kadi, goɗɗo goo kadi arti addani ɓe jawdi. E ɗum ɗoo ŋalɗinaaki. Gila ɗon non, Masaliw waylii few. Kala ko tawɗaa mo, himo miijoo, himo sunii. Ɓernde makko hino metti. Sabu na jooni, o ittii sadaka ɓiɓɓe makko tato. Oya waawataa yi'ude, oya waawataa haalude, oya kadi o waawataa nanude. On ɗon haalay, yi'ay, waɗay fof. Kono kala ko haaluɗaa nanata, ko yaa eɓɓu. On tuma non e ngol ɗoo, Aysatu non deesidi. O accirtaa ɗum ɗoo nii nalaa nii tun. Kala ko tawɗaa mo, himo wulla, himo sunii, himo aani. Kala ko o jooɗii, himo haala. Ko goonga, hari meɗen tampunoo, kono ɓiɓɓe am ɓen fow hiɓe selli. Ko goonga, hari men haɓaano jawdi, kono non hari ɓernde an hino ɓuuɓi. Hannde Alla sakii min jawdi, mettu ɓernde e suno, e anngal waawugol fijudugol e ɓiɓɓe am ɓen, heɓii lan. Himo miijoo ɗum, himo haala. Gila ɗoo non, Aysatu fuɗɗii sikkitaade moodi makko. No ɓe weldirnoo non waylii. No ɓe yiɗindirnoo non fof waylii. Aysatu anndaa ko jawdi jinna ɓe woni gollitirde. E hino le jawdi jinna, hino mari coggu. Coggu ngun alaa ko ngu haaɗi. Ñande woo ko coggu. Ñande woo ko ñamaande yoɓeteende. On tuma, Aysatu fuɗɗii yi'ude piiji ɗi o woowaa yi'ude. O fuɗɗii wattunoode yili e piiji ɗi o woowaano wattunoode yili e mu'un. Sabu na fii honɗum o waawataa faamude wondema ɓiɓɓe makko ɓen tato fow hino nawni, hiɓe mari jawdi, ɓe waawataa ñawndude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗoo waawataa wonirde non. On tuma non, Aysatu fuɗɗii miijitaade, inna min, mi ŋalɗii e moodi an. Ko honno moodi an heɓirta jawdi e sifa ko ko min wuuri ɗoo fow e welo welo e telen sengo jawdi? Ɓiɓɓe an ɓen nawna, o ronka lan ɓe ñawndande. Ɗum ɗoo hino woodi ko woni ɓaawo mum. Gila ɗon, Aysatu anniyii jooni, o annday ko honɗum woni ɓaawo ɗii piiji ɗoo fow. Aysatu anniyii gila ɗoo, kala ko moodi makko yaata, maa kala ko moodi makko haalata, o heɗitoto moodi makko, o jokkitay moodi makko. O watti jokkitude moodi makko, tawi jooni wonaa par hitaande, wonaa par lebbi. Ñande woo ñande, Massaaliw immoto yaha ko mawɗo on, fii jeejotugol mawɗo on, yo ɗuytan mo ɗii sadakaaji. Ɗum fow haray Aysatu hino jokkita Massaaliw. hino suuɗoo e binde leɗɗe, suuɗoo e ɓaawo baape. Fii tun jokkutugol Massaaliw annda ko honto o woni yaade. Ko honɗum o woni waɗde, ko woni yaade ton. Ko non Massaaliw ñentorta tawa hino yahude ko mawɗo on. Aysatu hara hino iwtiri ɓaawo makko, hino ɓawnitoo, hino ndaara. Ɓaa non Aysatu jokkitii Massaaliw haa o hewtii ko mawɗo on, o naati. Aysatu ari ɓaawo, hino hettaade hakkunde mawɗo on e Massaaliw ko ɓe waddata kon nder ton. Ɓaa Massaaliw naati, fuɗɗii yewtudude e mawɗo on, hino haalira doy. Aysatu ɓattori doy, hino hettoo ko ɓe yewtata. Ɓaa non Aysatu fuɗɗike nanude ko ɓe woni yewtude kon, ɓernde makko nden duppi kulol. O aani, o maapii moƴƴa. Tawi non ko honɗum ɓe wonnoo yewtude nder ton? Ko fii ɗii sadakaaji ɗi Massaaliw itti fii yo heɓu jawdi. Ko ɗum ŋalɗinnoo Aysatu, aanini mo. Ko on tuma non Aysatu felliti wondema ko Massaaliw naɓi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ittoyi ɓe sadaka fii yo ɓe heɓu jawdi. On tuma Aysatu ŋalɗi, aani. Haa jooni o waawaali hoolaade ko oo gorko mo o weldi, mo o yiɗindiri, mo o jombindiri, mo o heɓidi ɓee ɓiɓɓe ɗoo, waawi waɗude ko ko o waɗi ɗoo. On tuma non mone e suno e annde, ɗum fow jillondiri e makko. O jiɓi woo annde ko honno o ƴettitirta. Ko o darii ɗon, himo faalaa dogude, hakke man ko o huli kon e ko o aani kon, o waawaali waɗde hay e huunde. Himo wa'i tun wa jogitaaɗo. E nder ko ɓe yewtata kon, hawriti mawɗo on hino rentinde Massaaliw. Inna mo, Massaaliw, ko ko wonɗen waɗdude ɗoo, ñande ɗum ɗoo yalti woo, ñande ɗum ɗoo feeñi, ko ɗoo rewataa feetaa. Wattu yili moƴƴa ko wonɗen yewtude kon. Wata hay e gooto humpito, nani? Massaaliw inni awa. Ɓaa Massaaliw e oo mawɗo ɓe yewtidi haa ɓe haldi ɓe fotti, Massaaliw yalti, fokkiti hootugol. Hawriti Aysatu hino ɓawniti, hino iwtiri ɓaawo Massaaliw, hino tami hunduko mun kon hakke man annde e ŋalaw e suno. On tuma Aysatu iwtiri ɓaawo kanko kadi. Hiɓe yaha. Si Massaaliw yehi haa woɗɗoyke, Aysatu iwa ko suuɗii ɗon. O yaha kan kadi himo miijoo ko honno o gerdata ɗum ɗoo, ko honno o anndinirta Massaaliw wondema o humpitike ko Massaaliw woni waɗde kon. Hara Massaaliw ɗaɓɓanaali mo sonjaa, sonjaali mo fii mum. Maa ɗum o sonjoya ɓiɗɗo maɓɓe heddiiɗo on kadi. On tuma Aysatu hooti hino aani, hootide e mettu ɓernde. Ɓaawo ari haa o hewtii ka suudu, o yi'ii ɓee ɓiɓɓe makko, oya nanataa, oya yi'ataa, oya waawataa haalude. Ko ɓiɗɗo gooto ɓe heddori ɗon waawɗo waɗde ɗin ɗon piiji fow. Ɓernde makko nden heewi tew gonɗi. O sunii, o aani, o yurmaa ɓee ɓiɓɓe makko. Himo maapii non ko honno o waawata wooridude e ɗum ɗoo. On tuma e nder ko o woni miijitaade kon, o anndi jooni heɓiino o danndira ɓiɗɗo makko gooto heddiiɗo on. Kono non, ko honno o gerdata haa o waawa danndude o? O alaa doole, o alaa moyen, o alaa feere nde o waawata gollitirde hara moodi makko anndaali. On tuma o jogitii, o inni ɗum ɗoo, o maray oo gunndoo ɗoo. Ɗum fow non himo tanƴinii janngo janngo, Alla wallay mo haa o waawa yaltude e oo tanaa mo o woni e mun ɗoo. Ko non ɓe wondiri ɗon balɗe feƴƴi, lebbi feƴƴi. Ɗum fow Aysatu hino suuɗi oo gunndoo. O haalanaali hay e gooto. O ndaara ndii jawdi moodi makko, o anndita ko honɗum moodi makko soodiri ndii jawdi mun. Ɗum wontana mo annde e mettu ɓernde, e suno, e anngal waawugol goɗɗum. Tawi ɗum fow non Massaaliw kanko himo sikkude jooni o waynondirii e mawɗo on. Ñandeere goo kadi, mawɗo on nelani Massaaliw. Ɓaa non Aysatu humpitike wondema mawɗo on nelanii Massaaliw, o aani kadi, sabuna himo anndi ko honɗum mawɗo on noddiri Massaaliw. Kono Aysatu o heɓaali feere haalugol hay e huunde. O fanki bude, Massaaliw nootoyi mawɗo on kadi. Massaaliw e nder ko yaata kon, himo anndi ko ko o woni nootoyaade ɗoo mawɗo on, ko sadaka goo kadi o ittinoyta mo. Kono o yehi tun. O yehi o hewtoyi ko mawɗo on woni ton, o hunitii laawol. Ɓaale o hewti, mawɗo on inni awa, ko sadaka gooto kadi heddii. Ɗoo non si feƴƴi, haray a waynondirii e sadaka. Haray ko honɗum wonta on sadaka? Oo sadaka ɗoo kadi, ko e ɓiɗɗo maa goo ɗum ɗoo waɗetee. Nden ñannde ndon, o habbaaki mawɗo on. Ko ɗon e ɗon o yeltii kisan. Ɓernde makko hino metti, himo sunii, himo aani. Himo jiɓii anndude ko honno o waawata waynondirde e oo mawɗo gorko ɗoo. Sabuna e ngol ɗoo, o anniyaaki o ittude sadaka ɓiɗɗo makko hay e gooto. Sabuna e ngol ɗoo, ko ɓiɗɗo gooto o heddori. Ɓaa o hewtitii ka suudu, ɓaa Aysatu yi'ii mo, anndi moodi makko artidaali e ɓuttu ɓernde, artidaali e weltaare. On tuma Aysatu ari inni, ene, ko honto iwruɗon hiɗon aani, hiɗon sunii? Ko ko wonɗon lan suuɗude fow, hilan anndi ko honto iwruɗon. On tuma tun Massaaliw inni, ko honɗum lanndantoɗaa ko honto mi iwri? Awa ɓaa hiɗa anndi ko honto mi iwri, haalu ko honto mi iwri. On tuma tun Aysatu inni, a, ko ko mawɗo on, ko mawɗo karamokoojo on iwruɗaa. On tuma tun Massaaliw inni, awa, ko honɗum naɓunoo lan ton? Aysatu wi'i, o'o, ɗum ɗon ko an mi lanndotoo ɗum ɗon, ɓaa mi yahaali ton. On tuma non Massaaliw aani, o sunii, o ŋalɗi. Ko honno ɓeyngu makko anndiri ɗum? On tuma tun Massaliw tawi alaa ɗo ko o suuɗita hay e huunde. Si yehi haa ɓeyngu makko inni hino anndi ko honto o iwri, haali kadi ko o iwri ton, ɗo jaraa himo suuɗita mo. On tuma tun o fewti e ɓeyngu makko. Gite makko ɗen hino huuli gonɗi. On tuma tun o inni, Aysatu, ko haalɗaa kon ko goonga. Kono anndirɗaa non ko non fow feƴƴiri. Mawɗo on ko nodditi lan kadi, wo ko maa mi ittita sadaka goo kadi, fii yo jawdi ndin luttitan en. Oo sadaka ɗoo non, ko sadaka aaninɗo lan, sadaka maapinɗo lan moƴƴa. Tun Massaliw hucci, Aysatu fuɗɗii wullude. O fuɗɗii jeejude moodi makko. Yandi wata o waɗu, hay si tawii ko honɗun watta, wata o waɗu on sadaka mo mawɗo on wi'i ɗon. Ko ɗon Aysatu wulli, jeeji haa ronki. Alaa ko Massaliw jaaboo. Jemma ɗon, Aysatu accaali haa weeti. Ko ɗon o immii, o fewni haa ko mawɗo on. Himo fokkiti yahugol yewtidoygol e mawɗo on. Ko honno ɓe sakkitorta? Ɓaa Aysatu ari haa hewti, o jiccii yeeso mawɗo on. O fuɗɗii hiwraade mawɗo on, himo jeeja, himo toroo mawɗo on. Himo inna, ndaaranee lan goɗɗun goo. Mawɗo on no jiɓi anndude ko honɗun addi oo ɗoo. O inni, ko min woni ɓeyngu Massaliw. Ko ɓiɓɓe nayo pet min jogitii. O ittii sadaka ɓiɓɓe an tato ɓen fow. Oya waawataa haalude, oya yi'ataa, oya nanataa. O artii gaa kadi, on haalitanii mo yo ittu sadaka goo kadi. O wi'i o habbaaki on haa gaynuɗon haalde, parce que himo anndi ko ɓiɗɗo makko on innoto mo yo ittu kadi sadaka. Haray e ngol ɗoo mi jeejii on, sanzanee min ɗun ɗon, waylanee min ɗun ɗon, ɗaɓɓanee min sadaka goo. Ɓaa o wi'i, ɓaa o winndike, o waawataa yiltorde ɓaawo. E ngol ɗoo non, mi hebulaaki, mi wonaa prêt yo ɓiɗɗo an on itte sadaka. Kala ko waawata wonde. On tuma mawɗo gorko on jenti, o hettii ɗon haa juuti. Aysatu kan kadi himo hettii. Himo habbii ko mawɗo on jaabotoo kon. On tuma tun mawɗo on inni, awa, mi nanii ko haaluɗaa kon. Ɗun ɗoo, ko si tawii a naataali, wontaa e jam. Kono gila Alla naadu maa e ɗun, a heɓay dey ko aranɗaa kon. Kono a heɓataa ɓuttu ɓernde. Hakkille maa deeƴataa, ɓernde maa waalotaako. O inni, mi nanii ko haalɗaa kon. Yo mi waylan on sadaka wonɗo artude ɗoo on. Ɗun wonaa ella. Mi waylanay on sadaka on. Kono non oo sadaka aroowo ɗoo, o sattay e mon on ɗiɗo nun. An woo e moodi maa woo. On tuma Aysatu inni, mi jaɓii ko wi'uɗon kon. Ko waawata wonde woo, hay si tawii ko menen ɗiɗo. Kono oo ɓiɗɗo amen sakkitoro ɗoo, wata fuy heɓu mo. Mawɗo on inni, awa naa ella. Ɗoo, moodi maa temmete. Si o temmaama, an sadaka maa on, ko yaa danko mo. Haray ko ɗun ɗoo mi waawata on wallitorde fii waylangol on sadaka goo. Kala e mon yedduɗo sadaka on, o wi'oyay ko men sakkitori ɗon. Haray gila ɗon non, jaraa himo arta gaa, temmeere nden nde ndikkataa. An kadi a haaɓataa dankagol mo. Haray kadi sarti ɗimmo on, wonaa yon haalan hay e gooto. Go'o, wonaa yon ɗaɓɓande lekki. Ɗiɗi, wonaa yaa haaɓu dankagol mo. Tati, wonaa yon haalan ɗun goɗɗo. Si on waɗi ɗii tatiiji ɗoo fow haɗaaɗi, on ɗiɗo fow on maayay. On tuma Aysatu inni, awa, mi nanii ko haalɗon kon, mi jaɓii kadi. Ɗun ɗoo hino ɓurani lan laabi 100 ɓiɗɗo an heddiiɗo on, yo goɗɗun heɓu mo. On tuma Aysatu arti, o tawi Massaliw. O hewti Massaliw anndi Aysatu yehii ko mawɗo on. O artidi e hoolaare goo kadi. Massaliw hino jiɓi anndude taw ko honɗun mawɗo on e Aysatu ɓeyngu makko ɓe waddi. On tuma Aysatu fellitanii Massaliw ko honɗun o waddi e mawɗo gorko on. Massaliw inni, awa mi nanii. En alaa feere goo kadi si wonaa jaɓen ko o wi'i kon, fii yen waawu dankaade ɓiɓɓe men ɓen. Sabu na si en maayii ɗoo, en anndaa ko homɓe aroyta ɓaawo mun fii dankoyagol ɓe. Ɓaa Aysatu e Massaliw ɓe gaynii haalude fii mun yo ɓe jaɓu. Ko ɗon e ɗon koyngal Massaliw ngal fuɗɗii muusude. Jemma ɗon ngal temmi. Weeti bimbi, Massaliw yehi ko mawɗo on. Inni mo, a, ɗun ɗoo dey heɓirii lan ni. Mawɗo on inni, hii, ko ɗun ɗoo woni sadaka on. Ɓeyngu maa mi sikku haalanii ma kaa? O inni, eyyo. O inni, awa. On tuma non ngal koyngal Massaliw fuɗɗii muusude, yalta ƴiiƴan, temmi. Ɗun fow Aysatu haaɓaali, himo ɓattoo moodi makko, fittana mo, mawlana mo. Aysatu alaa waɗirde ɗun si wonaa hulangol nun ɓiɗɗo makko on. O luttiraali e dankagol Massaliw si wonaa himo huli wata o yeddu ko mawɗo on haalani mo kon, o maaya, o accida moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓen, o anndaa ko honto ɓe sakkitorta. Ɓaa yehitii kadi haa ñalli, gorko kadi immoyii ko immii, hino waɗi saaku haa heewi tew kadi jawle, arti, fewni haa ko Massaliw e Aysatu ko ɓe hoɗi ɗon, naati, jonni ɓe jawdi ndin hucciti. Tawi jooni jawdi e welde, kamɓe e yelagol maɓɓe heɓugol jawdi, ndii jawdi ɗoo ɓe haarii ndi tew, sabu na hiɓe anndi ko honɗun woni addude jawdi ndin. Ɓe suusataa haalande hay e gooto, ɓernde deeƴa, ñande woo hiɓe aani. Aysatu wakkilii, dankii ɓiɓɓe makko ɓen, dankii moodi makko, sabu na himo huli yeddugol karamokoojo on, tanaa ɓurɗo e mawnude ko sikki kon aranoya ɓe. Ɗun e wonde hiɓe ñaamude kala ko ɓe faalaa, ɓe waaloo nokkuuji moƴƴi, fotuɗi, labaaɗi, kono hiɓe anndi ko honɗun woni coggu ngun. Ñande fini weeti woo, ko kon ko ɓe waɗi ɗon ɓe attotoo annditude, si ɓe anndita ittugol kooƴe maa ɗun fii soƴƴugol. Kamɓe ɗiɗo, sardenji maɓɓe ɗin, geseeli maɓɓe ɗin, marseeji maɓɓe ɗin, foppo hino naadana ɓe jawle. Si a arii ko maɓɓe, a sikkay ko ɗon lanɗo on hoɗi, kono kamɓe hiɓe anndi Ko honɗum woni coggu ndin jawdi ɗon? Hiɓe mari jawle, ɓe ɓornoto conci labaaɗi, hiɓe hoɗi e cuuɗi foduɗi labaaɗi. Kono moodi makko hino temma temmeere nde ndikkata. O dankike mo haa kanko tigi o fuɗɗike ukkaade temmeere moodi makko nden. Woowi hari Aysatu si o yalti, o fotti e fayɓe, fayɓe ɓen foppo jaɓɓoto mo, o hiwrondira e maɓɓe, hara hiɓe weltanii mo, himo weltii kanko kadi. Jooni yehi haa paykoy koy fuɗɗike mo woɗɗitaade. Ɗum non satti e Aysatu moƴƴa, o fuɗɗii miijitaade, lanndoo hoore makko. Ko honɗum waɗi jooni paykoy koy dogataa ara jaɓɓoo lan? Ko honɗum mi waɗi? On tuma o fuɗɗii sikkitaade temmeere moodi makko nden. Taw si wonaa ɗum woni jokkitude mo? Taw si wonaa barngol mun ngol woni ukkaade e makko, tawata fayɓe ɓen jaɓataa arde takko makko jooni? Ko non yaari haa laaɓani mo poy, ko ɗum tigi woni sabu on. Tawi jooni fayda o yaltata, o yahataa ko tummbondirtee tun. Fayda o wonii kanko tun bajjo. Himo marnoo weldiiɓe, ɓe arayno ko makko, ɓen ɗuytii argol ko makko. Massaalihu kanko kadi, o wattonori yili e ɗum. O anndi oo ɗoo himo wondi e ɓeyngu makko, kono ɓeyngu makko hino sonji. O alaa yi'ude goɗɗo hino ara ko maɓɓe ñallal, o alaa yi'ude ɓeyngu makko hino yalta yaha ñallal. Ɗum non satti e Massaalihu moƴƴa. O annditi ndee annde ɗoo fow e ndee tampere e ngol woɗɗitegol, ko kanko woni sabu mun. Ko sabu suɓannde nde o suɓii naadi ɓe e ɗii ellaaji ɗoo fow. Tawi jooni ko goonga galle maɓɓe ɗen hino labaa, hino foti, kono hino deƴƴi hok. Hay gooto yahataa ko maɓɓe. Nder ton fow ko temmeere Massaalihu ndin ukkotoo. Ñannde fini weeti woo, Aysatu ko e suno e annde weetidata. O ninsiri wa si tawii ko kanko suɓii ɗum ɗoo. O ninsi wa si tawii ko kanko ɗaɓɓiri ndii jawdi ɗoo no ndi ɗaɓɓiraa nii. Ɓiɓɓe makko ɓen fow, kamɓe kadi hiɓe ŋalɗi. Ko honɗum hewtitii neene maɓɓe e ben maɓɓe? Ko honɗum waɗi paykoy arataa ko maɓɓe fijugol? Ko honɗum waɗi kamɓe kadi si ɓe yaltii ɓe heɓataa mo ɓe fijida? Woowi hari si tawii ɓiɗɗo gooto e maɓɓe yalti, fayɓe ɓen fow haray hino yiɗi ɓe, hino teddini ɓe, hino weltori ɓe. Jooni ɓe yahataa ko goɗɗo, goɗɗo arataa ko maɓɓe fayda. Ɓaa no yehi haa niɓɓi, jiwɓe ɓen nayo fow jooɗii. Wawɗo haalde on fuɗɗii soondondirde e ɓeya, lanndoo, ko honɗum waɗi? Mi anndaa ko honɗum woni ko galle men jooni. Hiɓe ŋalɗi non e neene maɓɓe, ɓe yi'ii neene maɓɓe hino horoo tun, hino sunoo tun, hino aani. Ɓe anndaa ko honɗum woni feƴƴude ko nder galle nder ton. Ko non Aysatu woniri ko saare ton. Himo horoo, himo sunii, himo aani. Kala ko o rewi o feƴƴi, haray jamaa on hino ndaara mo. Aysatu e Massaalihu ɓe heɓii jawle buy, kono a sikkanay ɓe sitta fewndo ɓe wonnoo waasuɗuɓe. Sabuna o alaa yiidude hay e gooto. O alaa mo o fijida. Ñannde fini weeti woo ko suno. Ko non ɓe woniri ɗon haa tawi jooni ko koyngal Massaalihu ngal temmi kon, ko ukkotoo kon, yehi haa watti yaltude ko saare. On tuma Aysatu anndi ɗum ɗoo, fuɗɗike hulɓinaade, fuɗɗike tiiɗude. Massaalihu kanko kadi o fuɗɗii sunaade. O miijii haa o horii. Ñannde fini weeti woo, Aysatu ara wallitoo Massaalihu, fittana mo, hara hino aani. Massaalihu wonaa ko o temmaa kon maapini mo, wonaa ko muusi kon woni mo tampinde. Ko ko tawata kon, ɗum ɗoo fow ko fii tun no heɓira jawdi. Ko non ɓe woniri. Kala ko yi'uɗaa Aysatu, himo sunii, o ɓornoto haa moƴƴa, o moƴƴintinoo haa labee. Kono hay si a yi'u mo tun, a annday ɓernde makko nden ɓuuɓaa. Himo sunii, himo aani. Yimɓe saare nden ɓen foppo watti wattonorde yili barngol ngol Aysatu ukkotoo ngol, e no o wa'i non, e ko o woni horaade kon. E hino yimɓe ɓen, ɓe suusataa mo, ɓe suusataa moodi makko. Kono yehi haa ɓe anndi hino woodi ko woni feƴƴude ko galle maɓɓe nder ton. Ko non jokkiri haa yimɓe saare nden ɓen fow humpitii fii mun. On tuma mawɓe e hoɗo ngen, ɓe fow ɓe mooɓondiri, ɓe jehi, ɓe jooɗii ɗon e ley kurahi. Mawɗo kala hino filloo ko honno woni yi'irde Aysatu. Oya haalay haa gayna, oya ƴetta. Ɓe fow ɓe ŋalɗi. Woɓɓe inna, "E, menen dey ɗum ɗoo hino ŋalɗini men. Menen ko annduɗen, si jawdi heɓike, si ɓeynguure heɓii jawdi, ɓe ɓurtay weltaade, ɓe ɓurta heɓude ɓalli, ɓe ɓurta hentaade. Ɓee ɗoo non, no ɓe woni heɓirde jawdi non, ko non ɓe woni hororde, ko non ɓe woni heɓirde barngol luuɓungol kadi." E nder ko ɓe yewtata ɗon, mo kala hino haala ko honno yi'iri, on tuma tun mawɗo gorko gooto immoyi hakkunde yimɓe ɓen fow, o darii. O wi'i, "Enen ɗoo fow hiɗen jibini, hiɗen jibinanaa. Massaalihu e ɓeyngu makko ko ɓiɓɓe men, ɗum e wonde mawɓe maɓɓe ɓen feƴƴini. Hannde ko enen woni mawɓe maɓɓe ɓen. En haanaa jooɗaade, deƴƴen, ndaaren Aysatu e Massaalihu no ɓe woriri nii, acciren ɓe nii. Haanii ko immoɗen ɗoo yehen lanndoɗen ɓe. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum woni feƴƴude ko galle maɓɓe nder ton?" Yimɓe ɓen fow ndaarindiri. Mo kala hino ŋalɗi. Ɓe ndaari ɓe tawi ko mawɗo on haali kon, ɗum e wonde wonaa mo kala suusi. Kono yo ɓe ŋañño tun e ngol ɗoo, ɓe waɗa ko mawɗo on wi'i kon. On tuma ɓe suɓondiri ɗon, ɓe inni ɗon jooni yo ɓe ittu ɗon mawɓe seeɗaaɓe, ɓe yaha ko galle Massaalihu, ɓe yewtida e makko, ɓe annda ko honɗum woni tanaa on. On tuma ɓaa mawɓe ɓen hewti, ɓe tawi Massaalihu, ɓe hiwrii mo, ɓe yewtidi e makko. Ɓe inni ko ɓe faalaa kon, ko humpitagol ko honɗum waɗi. Sabu na kamɓe ɗiɗo hiɓe anndiranoo wakkilaare. Yehi haa ɓe fuɗɗike heɓude jawdi, ɓe fuɗɗike sanzande yimɓe ɓen. Yehi haa tawi jooni ɓe yi'ay ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko hino wa'ani ɓe wa nawnuɗo. Ko honɗum waɗi? Ɓe alaa yewtude hay e gooto. Hiɓe hucci tun ka suudu maɓɓe kamɓe tun. On tuma Massaliou inni, "Awa mi weltike ko addi on kon. On jaaraama. Haray non wonaa tanaa. Ko nawnaare arande men tun, ko wonde e feƴƴude non." On tuma tun mawɓe ɓen hucci. Ɓe suusaali jaabagol ɗon Massaliou. Ɓe yehi ɓe gunndudi. Ɓe inni, "Ndaaren, waten accir ɗum nii. Etoɗen annden ko honɗum woni ella on. Ɗaɓɓoyen karamokoojo goo. Ndaaren si hawri on ɗon o waaway en wallitaade haa nde ɓeynguure sella. Sabu na ɗum ɗoo aaninii en." On tuma tun mawɗo goo ari, inni, "Massaliou, ko men faalaa ko ya haalan men goonga kan. Si naange yalti, hondu suumata. Haalanii men ko honɗum woni tanaa on. Ko honɗum e nawnaare heɓi on?" On tuma tun yeeso Massaliou ngol waylii. O tawi ɓee ɗoo ɓe darike fii humpitagol ko honɗum woni tanaa on. Te himo anndi le, si ɓe humpitike, mawɗo on wi'uno ɓe, si gunndoo on feeñi, o maayay, maa ɗum o feeta. E nder ko ɓe darii ɗon hiɓe yewta kon tun, tawi yimɓe saare nden ɓen fow mooɓondirii ko Massaliou. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow haaldi jooni, ɓaa Massaliou jaɓaali haalude, yo ɓe ƴettu ɓeyngu makko, ɓe forsa, ɓe naɓa ɓeyngu makko ko ñawndoowo on, ko karamokoojo ñawndoowo on. Hay si tawii Massaliou jaɓaali. On tuma ɓe suɓi ton sukaaɓe seeɗaaɓe, ɓe ari. Wa fewndo on tuma, Aysatu hino aani, hino ronka tun. Wonaa nawnaare ronkini mo, ko annde e miijo e suno. Ɓaa ɓe aranii Aysatu, Aysatu heɓaali hay fus ko waawata haalude. Sukaaɓe ɓen hewti tun ƴetti Aysatu, okkintini mo ko karamokoojo on. E nder mun, tawi Massaliou hino faalanoo salaade ko ɓe woni naɓude Aysatu ɓeyngu makko kon. Ɓe itti ɗon sukaaɓe seeɗaaɓe, ɓe nangi mo, ɓe haɓɓi. Sabu na kamɓe ɓe sikkude Massaliou feetu. Yimɓe buy mooɓondiri ɗowti Aysatu, ɓe yehi haa ko ñawndoowo on. Ɓaa ɓe hewtii, ɓe wallini Aysatu. On tuma ñawndoowo on ari, hino haala, hino waɗa ko haani waɗde kon fii ndaarugol si ñawnday Aysatu. Ko ɗon mawɗo on waɗi janngi, haali haa ronki. O tawi maa o lanndoo Aysatu ko honɗum waɗi. O inni, "Aysatu, haalanii men ko honɗum waɗi." O inni, "Si on haalaani non, mi haalay. Si mi haalii non, haray moƴƴanaa on. Haalanee lan ado mi haalude." Aysatu fanki buɗe, Massaliou fanki buɗe. On tuma Massaliou e Aysatu ɓe ndaari, ɓe tawi ɗoo ko waawata wonde woo yo wonu, kono ɓe waawataa suuɗutude gunndoo on. On tuma tun Massaliou ari, jiccii, inni, "Hey, ko ko heɓi men ɗoo fow ko min tigi waɗi. Ko min tigi ƴetti ɓiɓɓe an ɓen, naɓi ɓe jalan. Ƴetti ngal koyngal an ɗoo kadi, naɓi ngal jalan. Ɓeyngu an non o nawna, fus nanngaa mo, si wonaa annde e suno e maapaare. Haray non ko oo karamokoojo men, oo wonɗo ko Buruure to, ko kanko waɗani lan ɗum. O haalanii lan non, wonaa yo mi haalan hay e gooto. Si wonaa ɗum, mi feetay, maa ɗum mi maaya. Ɓaa non o haalanii lan, mi faalaa salaade. O inni ɗoo mi waawataa salaade, sabu na o haalanii lan ko mi haanaa nanude si tawii mi jaɓataano. Ɗoo ko maa tun mi jaɓa. Mi tawi maa mi jaɓa. Ko on tuma mi jaɓi. Ko on tuma o ƴetti conndi ɓaleeri kis o jonni lan, fii yo mi waɗanoy ɗum ɗon ɓiɗɗo an goo laawol aranol ngol, fii yo mi heɓu jawdi." Wa fewndo ko o haalata ɗum, Aysatu hino waalii, hino wulla. Massaliou ari jooɗii takko makko, hino jeeja. On tuma yimɓe ɓen fow, mo kala hino ŋalɗi. Ɓe hoolanooki ndii jawdi Massaliou ɗoo fow ko jawdi jalan. Kamɓe sikkude ko wakkilaare makko nden tun Alla arsikiri mo ndii jawdi ɗoo. Ko on tuma on mawɗo ɗon, o wi'i hila waawi on ñawndude. E hoore tuubon, fiɓon ko ɓerɗe mon, o waɗitataa ɗum ɗoo few, on acciti jawdi ndin kadi, on haarii ndi tew, on yarlike ndi. Ɓiɓɓe mon ɓen foppu sellay, si tawii on jaɓii. On tuma, Aysatu e Massaliou, ɓe inni ko ɗum ɗon ɓurani ɓe kala ko woni, yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sellu, kanko kadi o sella. Awa, woni ɗon seeɗa tun, ɓiɗɗo makko arano on, womuɗunooɗo on, o wunti. Woni seeɗa tun kadi, mo waawataano haalude on, o fuɗɗii haalude. Tammo on kanko kadi, mo waawataano nande on, o watti nande ko yimɓe ɓen woni haalde kon. On tuma Massaliou weltii moƴƴa, o fiɓi anniye, o naatitataa e ɗii tanaaji ɗoo fodde himo wuuri. O ninsi fes ko honɗum o naatannoo e ɗii piiji ɗoo. Ko Alla walli mo. Ko Pular wi'ata kon, ko junngo waɗi woo, junngo ittay. On tuma Massaliou annditi fii oo mawɗo wonɗo on ko ladde. O seytini moƴƴa, himo miijanoo mawɗo on ko boni. E nder mun non, mawɓe saare nden ɓen fof ɓe ari ɓe hundi Massaliou. Ɓe inni, "Massaliou, men anndiraano ma waasere needi. Men anndiraano ma goɗɗum goo, ko kelɗere men annduno ma. A ƴettii ɓiɓɓe maa ɓen, a ittoyii ɓe sadaka. Menen men anndaa ɗum ko saare amen ɗoo. Ko soppa rema reena men anndi, yahugol sardinji. Ko ko waɗɗaa ɗoo non, haa anndinɗaa ɗum ɗoo jamaa on, coggu mun on, men fawete sariya. Sabu na a aaninii yimɓe ɓen fof, a tampinii ɓiɓɓe maa ɓen." E nder ko Massaliou fuɗɗotoo haalude ɗon kon tun, tawi kanko o gaynaali hettude hoore makko. O fuɗɗii kisan haacude, sonka, seeka conci ɗi o ɓorninoo ɗin. O immi kisan o fokkiti dogugol. Mawɓe ɓen foppu ndaari. Ɓe ndaara Massaliw ko honɗum o woni waɗde, ko honto o fokkiti. Massaliw ko non dogiri, naatiri ko ladde. Hay e gooto sustaa mo jokkitude, sabuna ko suka dariiɗo, marɗo doole. Tawi jaka Massaliw feeti. Ko ɗum mawɗo on haalunoo. Ɓaa ɓe tawi ɓe waawaali jokkitude Massaliw, ɓe yiltitii e Aysatu, ɓe fewti e makko. Ɓe inni, "An kadi non, hiɗa du'aa men haalande ko honno feƴƴiri, sabuna a jentike, hiɗen wondi, meɗen hooli ma. A suuɗii men tanaa wonɗo feƴƴude on ko nder galle mon nder ton. Haray non an kadi, ko men faalanoo waɗde moodi maa kon sariya. On ɗon Alla waɗii o feeti, o dogii o naatii ko ladde, min jokkitataa. Kono on sariya ɗon, ko e maa yiltitotoo. Ɗum e wonde min anndi wonaa an woni sabu on. Kono ɓaa tun hiɗa anndi ɗum ɗon hino feƴƴude ko nder galle a haalaali, sariya on ko e maa artata." On tuma, Aysatu fuɗɗii wullude, jiccoo toroo yaafuyee. Ɓe inni, "Ɗoo men yaafanike ma wo, yaa yaltu ko saare ɗoo e nder lebbi. Sabuna fewn ɗoo, men yiɗaa yi'ude gooto e mon onon ɗiɗo nder ga. Ɓiɓɓe mon ɓen, men dankoto ɓe, sabuna men anndi jaka onon ɗoo wonaa on moƴƴuɓe." On tuma Aysatu fuɗɗii wullude, yalta yaha. Yimɓe saare nden ɓen fow hino ndaara Aysatu. On tuma jamaa on fow ƴetti ɓiɓɓe Aysatu e Massaliw ɓen fii dankagol ɓe. Ɓe ndaari ton mawɓe ɓurɓe e moƴƴude, ɓe halfini ton ɓiɓɓe Aysatu e Massaliw ɓen fii yo ɓe jogitor ɓe wano ɓe jogitorta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen non. Ko non ɓen ɓiɓɓe maɓɓe ɗon dankiraa ko nder saare ton. Aysatu gila ko yehi artaali. Ben maɓɓe gila ko feetunoo ukkori ko ladde, o yiltitaaki. Ko non ɓe woniri ɗon, hiɓe njanɗa, hiɓe dankaa. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen nayo dankaa, teddinaa, yurminaa ko nder saare. Fottuɗo e maɓɓe woo jogitorto wano jogitorta ɓiɓɓe mum ɓen non. Yimɓe fuɗɗii fillitaade taariika Aysatu e Massaliw ko saare maɓɓe nder ton. Ɓe watta fillitanaade fayɓe maɓɓe ɓen wondema goɗɗo ko o tampi woo ko o tampi, o ninsataa sabu ko o tampi kon. Kono si o ɗaɓɓirii jawdi no o ɗaɓɓiri woo, ñande ndi heɓii woo, o ninsay ko honɗum o ɗaɓɓiri ndi, no o ɗaɓɓiri ndi nii. Sabuna ɓuttu ɓernde hollaaka wondema ko e jawdi tun ɗum heɓotoo. Ɓuttu ɓernde hino fuɗɗii ko tawata a bonna, a ñawlaaki, tawa hiɗa feewi, hiɗa nunɗi. Ko ɗon ɓuttu ɓernde heɓotoo. On tuma yimɓe saare nden ɓen foppu yiltitii e woowaaɗi maɓɓe. Ɓe anndaa waɗugol ko boni, ɓe anndaa waɗegol ko boni. Ko non on taariika ɓen ɗon luttiri ko saare maɓɓe ton wondema goɗɗo wata ɗaɓɓir jawdi no ɗaɓɓiri woo. Sabuna jawle ɗen fow wonaa nafayɗe. Jawdi laaɓundi, ko ndi fanɗi woo ndi fanɗi, haray hindi ɓuttina ɓernde. Jawdi toonundi, ndi aldaa e barke, ndi ɓuttintaa ɓernde. Haray hannde ko haa ɗoo arɗen e ngol taalol ɗoo. Mo kala yo waajito. Woɓɓe a yi'ay ɓe hiɓe heɓi jawle buy, hara hiɗa faalaa wa'ude no ɓe wa'i. A anndaa ko honɗum ɓe itti haa ɓe heɓi ndin jawdi ɗon. A anndaa ko honɗum ɓe yeeyi, a anndaa ko honɗum ɓe itti sadaka. Hiɓe heɓude jawdi, hiɓe heɓi jawdi, hiɓe mari ko goonga. Kono si ɓe waalike, ɓe ɗaanotaako. Sabu honɗum? Sabu no ɓe heɓiri non jawdi maɓɓe ndin. Si ɓe jooɗike, haray hiɓe sunii, hiɓe aani. Sabu na hiɓe anndi ndii jawdi maɓɓe ɗoo, Alla lannditoyto ɓe ko honno ɓe heɓiri ndii jawdi. Ko honɗum waɗi haa ɓe ɗaɓɓiri ndii jawdi maɓɓe noone no ɓe ɗaɓɓiri ndi nii? Haray ɗaɓɓiren jawdi no dagori, ɓernde maa waaloo. Hooloɗaa sa tawoyii Alla, o weltanto ma. Hino ɓuri ko ɗaɓɓataa jawdi fii tun e saayihun tosokun, saayihun daɓɓun, tawa hiɗa felliti. Si a tawoyii Alla, hay si o lannditaaki ma, an tigi hiɗa waawi ñaawude hoore ma. Haray en e taalol goo, si Alla jaɓi. Haray ɓaawo ɗun, en yahay hiwroɗen. Salminen ɓee wonnooɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire. Haray en fuɗɗoray ɗon. Binta Mara, Fatima Balde, depuis ton e Gambie, Aissa Diallo, Mamadou Lamine Ba, Pita, Mariama Diallo, e Bébé Ramata Ba, wo mo salmina ɗon, Bébé Mari Ba, e Balde Mamadou Diang, Koyen Fogo, depuis ton e Guinée Bissau, e Ummu Fatima, e Fatoumata Dioum, depuis ton e Espagne, wo mo salmina ɗon biro makko, Husaynatu Dioum, e boora makko, Mamadou Diang Dioum. Haray on fow on salminaama. E Sirajo Balde, e Mariama Ba, e Mohamed Diallo, depuis ton e Côte d'Ivoire, jeyaaɗo ton e Timbi Madina, e Mamadou Alpha Télévision, e Hajja Binta Ba, Timbi Madina, e Mamoudou Camara, e Kadiza Ba, e Mariama Tafsir Sall, Caangel Boori. Wo himo hiwroo ɗon Mamadou Daay Diallo, giɗo makko on. Salminen ɗon kadi Ousmane Boss Diallo, Keppaara, jeyaaɓe e leydi Kundara, wontirɓe ton e leydi Espagne. Haray on salminaama, hari o wayraama yi'eede. E Maymuna Sidibe, e Tigi Danke Jallo, depuis ton e Sierra Leone, jeyaaɓe ton e Mamun Timbo, e Mariama Bari, e Sayku Kamara, Ngeruwal Fereya. Wo mo salmina ɗon bébé makko Asiyatu Kamara, Ngeruwal Fereya, e boobo makko on Adama Hawa Kamara, e Alpha Amadou, e Mariama Diallo, Sénégal, Madame Ba. Wo himo salmina ɗon Aysatu Lamarana, Lamban Deena, mo Kajjatu Fuuta. Salminen ɗon kadi Aysatu mo Wuuri, depuis ton e Sénégal. Salminen ɗon kadi Ba Mamadou, depuis ton e France, Paris. Salminen ɗon kadi Hawa mo Maaja, depuis ton e Gambie. Wo mo salmina ɗon biro makko, maakete ɓen Ramatullahi, e boora makko, depuis ton e Guinée. Salminen ɗon kadi Mamadou Momini Diallo, Teliwel Leysaare, depuis ton e Paris, France. E Ama Bos, e Sala Gaye, depuis ton e Madina Gounass, wo himo hiwro ɗon bébé Amina. E Mamadou Ba, wo himo hiwro ɗon Aminata Diallo, depuis ton e Gambie. E Alhajji Ibrahima Diallo, Fotte, depuis ton e Dakar. Salminen ɗon kadi Hasana Balde, Fiide Galas, e Mamadou Dioum Bari. Wo himo salmina ɗon Aysatu Ba mo Baylo Sall, wo e paykoye maɓɓe koy, e Abdourahmane, e Balansi Diallo, e Abdou Bari, e Tassiru Ba, e Welɗum Boy 224, e Umaru Ba Pikine, e Ibrahima Diallo Dakar Kermassar, e Alpha Ba wontirɓe ton e leydi Gambie, précisément Serekunda, e Mamadou Bari Sita, e Adama Sow, e Mariama Bari. Wo hiɓe habbiti troisième partie on e ngol lattalol men yahungol haa ko deuxième partie. Alaa ella, en ndaaray no ngol ɗon arira si Allah jaɓi. E Salimatu Diallo, e Yusufu, depuis ton e Roma, e Abdullahi Yeleya Diallo, depuis ton e Angola, Luanda. Wo en salmin ɗon labaaɗo makko on, Aysatu Bari, e Mamadou Bobo Diallo, wontirɓe ton e Dakar. Salminen ɗon kadi Mister Agibu Ba, depuis ton e Gambie. Wo ñande o ɓe hiwroto, en hiwrotaako ɓe. Ko vidéo sakkitaaɗo waɗeede on, si tawi on commenti ɗon, ko ɗon mi yiyata commentaire ji ɗin. Vidéo ji ɓooyɗi ɗin, so on commenti ton, haray commentaire ji ɗin ton no ɗuuɗi buy. Mi waawataa yiide ɗin non commentaire ji. Ko commentaire ji sakkitaaɗi waɗeede e vidéo sakkitaaɗo waɗeede on, ko non mi heɓata feere winndugol. Haray o weltanaama, awa hannde on salminaama. Agibu Ba, depuis ton e Gambie, Mister Agibu Ba, depuis ton e Gambie, on salminaama. E Aissa Diallo, depuis ton e Ndantaari Wuri, Caangel Boori, e Ba Boubacar Dongel Daara, e Aminata Ba, e Rugiyatu Diallo Pellal, e Sa'idu Diallo Kija Baren Afia, e Diallo Boubacar Telire, e Abdullahi Jibril Kamara, Tuge, sous-préfecture Fatako, district Korboya, depuis ton e Guinée Bissau. Wo himo salmina ɗon Madame Halimatu Kamara Kunta, wo e paykoye maɓɓe koy, e neene makko Fatumata Binta Keita, e koto makko Mamadou Samba Kamara, depuis ton e Conakry. Merci beaucoup. E Safawu Ba, e Diawo, e Boubacar Diawo Balde, e Sarata, e Binta, e Dawuda, e Halimatu Mane, e Aissatou Diallo, e Ceerno Ba. Wo himo salmina ɗon giɗo makko on, Ami Sow, Sénégal, Tambacounda, e Ousmani Ba, e Alpha Touré, e Aissatou Sow, e Khadija, depuis ton e Gambie, e Abdoul Gadiri, depuis ton e Lebekeren Centre. Wo himo salmina ɗon sonnaajo makko on, Kajjatu Diallo, depuis ton e Bakoni. Salminen ɗon Algasimu Diallo, Gongu Yaali. Salminen ɗon Mariama Kaba, Gambi. Salminen ɗon Alseni Kante, Leeluma Korbe, Ñegere, Dumum Bela. Wo himo salmina ɗon madam makko, Zeynabu Diallo, e Aissatou Lamarana Kante, e Fatima Kante. Wo e biro makko, makete ɓen Adama Yeeɓe Diallo, e Alpha Umaru Ba, Dongol Tuuma. Salminen ɗon kadi Montokis, Ceerno Sulaymana, Telimile, Bambayya, wontirɓe ton e Korosuman, Tiwawon Peul. Salminen ɗon kadi Safi Diallo. Salminen ɗon kadi Fatou Diallo. Salminen ɗon kadi Mariama Bari. Salminen ɗon kadi Massaliw Diallo, Yemberen, Hoore Saare, wontirɓe ton e leydi Liberia. Salminen ɗon kadi wo sonnaajo makko on, Hulaymatu e Kajjatu Diallo, Yemberen, Hoore Saare. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo. Salminen ɗon kadi Jumayatu Bari. Salminen ɗon kadi Bari Fatumata Binta. Salminen ɗon kadi Fatumata Binta Ba, Misiide Lengewi, Telimele depuis ton e Angola. Salminen ɗon kadi Hamidou Ba Pita Sangareya, wontirɓe ton e leydi Sénégal. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo. Salminen ɗon kadi Umaru Mara. Salminen ɗon kadi Daouda Diallo. Salminen ɗon kadi Abdoul Aziz Diallo. Salminen ɗon kadi Kajjatu Diallo. Salminen ɗon kadi Fatou Diallo. Salminen ɗon kadi Mariama Ba. Salminen ɗon kadi Ibrahima Diallo, wontirɓe ton e leydi Sierra Leone. Salminen ɗon kadi Mamadou Ba. Salminen ɗon kadi Rayanatu Bari. Salminen ɗon kadi Kajjatu Diallo, original Gambi. Salminen ɗon kadi Maimouna Gassama. Salminen ɗon kadi Mariama Bari mo Bari Kenda Malika. Salminen ɗon kadi Rugi Sénégal, wontirɓe ton e leydi Suisse. Salminen ɗon kadi Hajja Kulubali Ɓundu Boowal, wontirɓe ton e leydi Gambi. Salminen ɗon kadi Hawa Jinkore, Madame Moussa Sow, région de Tamba. Salminen ɗon kadi Mariama Diallo, wo himo salmina ɗon nene makko Jara, wontirɓe ton e leydi Tambacounda. Salminen ɗon kadi Hadiyatu. Salminen ɗon kadi Mamadou Baylo Ba, wo himo hiwro ɗon Siré Bobo e Aissatou Ba. Salminen ɗon kadi Fatoumata Ba Dalaba. Salminen ɗon kadi Safiatou Diallo Ningelande Hamdallahi. Salminen ɗon kadi Alpha Diallo, wo himo hiwro ɗon Messe Almato Cissé. Salminen ɗon kadi Fatoumata Julde Bari. Salminen ɗon kadi Hajiratu Balde Madina Gounass. Salminen ɗon kadi Daouda Gueye. Salminen ɗon kadi Abdoullahi Diallo. Haray on fow on salminama, on weltanama, on jarnama. Haray kala mo nalali inde makko nden yo yaafo ha e vidéo goo. Mi tanƴini yerɓe mi yi ɓen fof mi windi inde maɓɓe. Mi yettiɓe kadi. Haray merci beaucoup en e vidéo aroyo kadi si Allah jaɓi. Partage vidéo on, like on mo. Kala mo heɓali feere partage ugol mo, si o like mo, YouTube partage nay hoore mum. Si timmi tun 10 000 vues, en wattay kisan vidéo goo kadi si Allah jaɓi. Merci beaucoup, à bientôt.